non caggal yettude Allah ko julde nelal men Mouhamadou bi Aminata Abdoulaye kodda annabaɓe mo jame kisal daiman woni mum en juurima hilifaɓe diine hilifaɓe aada mawɓe to batte duuɓi mawɓe to batte gandal aadi bila aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi en gartiɗo yuɓɓinde hono yewtere mon wiyetede pinal e joljole tawi ko ɗo e ayaw mourabe toon hande ko tongode 14 taw ko to banggue ko faate hono ndeɗo yewtere hande noon bismiɗen ko bani men debbo beeteɗo Ba Hawa ko kanko hande woni koɗo men gam o jogori yewtande men gueɗe kewde tengti noon gueɗe taw ko toɗɗiɗe ko darani ko adi ko foof Ba Hawa mi salminima. Merci a jarama donc mbaɗa salminma mbaɗa salmina wondiɓe ma et puis avant mbaɗa fuɗɗo mi ñagono yimɓe ɓe ganduɗa ko jaltuɓe aduna ko ɓoyani ko nande le président l'ex-président Cheikh Sidoul Abdallah Baba Bahoud et le maire de Darel Barka Wuro Amen ko ɓoyani ko Amati Jean Kane e wonɓe kala ganduɗa hande rumtima men yo Allah wat Rasulullah e hoore mum donc ko kañum jaɓɓini ɗum hoore mum et puis mbaɗa duwano murtannaɓe foof et puis mbaɗa ñaago jaam e leydi ndi e coronavirus o yo yawno iwiri ɗo par ce que en tampi amin ya rabbal alamin ɗum noon Ba Hawa ɓe min jiɗi andude holgonɗo Ba Hawa min ɓurmi andirede ni ko Awa Siré Ba mbiyete donc komi debbo parce que haalde hoore mum ma seeɗa mais bon on va essayer comme debbo en fait debbo ganduɗa ɓuuri wonde comme debbo dari déjà e politique et puis comme debbo mo ganduɗa guila mbaɗa famɗi mbaɗa dogay ko fate social donc ɗum mbawmi wiide ko fayeyam donc formation marketing management mbaɗmi donc mbaɗa liggo e société privée depuis 2004 ha to gonɗen ɗo seydi Ba ɗo nanama famama be min kewi nande ko fate Ba Hawa darde mum Ba Hawa e golle mum holko woni golle Ba Hawa tigui tigui to banggue ko fate social e ko jogorɗen ko yewtude min komi présidente ONICRIM ene wonde les banlieusards parce que ONICRIM et banlieusard ko gotum donc banlieusard ko fedde wonde to elminato komin yimɓe rentuɓe sukaɓe rentuɓe ene jiidi yumma e baaba ene liggo e kala ko ganduɗa ma fewnu elmina e artira surtout sukaɓe ɓe ganduɗa hande koko jeehi ala dérive woni par exemple yaltuɓe prison walla doroctoɓe walla ɓe ganduɗa amin mbawi wallude ɗumen pour no mbawa fewtude ha société o natta rejeté ɗum woni banlieusard beele ɓooyi walla ɓooyani ɓooyi minen depuis 2007 amin mbaɗa liggey mo ganduɗa amin hen depuis 2007 amin mbaɗa concert aji sur la délinquance juvénile min explique yimɓe ɓe pourquoi ɓe potani simmade yamba pourquoi ɓe potani sinifde kol pourquoi ɓe potani yarde paay sa nani mi wimama paay par ce que kamɓe ko on inde ɓe totti ɗum woni parfum eau de roche ɓeɓe codata boutique aji ɗi aɓe jara ɗum woni paay ɗum woni paay onon kam o jeeyi on gandi inde muɗum beele e fedde mon nde mbiɗa ko guila 2007 ha yettiɗo e oɗo sahaji mo gonɗen 2020 beele fedde nde ko fedde heptinade to banggue laamu ene jogui récépissé muɗum to banggue laamu amin doga hen ha joni mais min donki to banggue laamu mais amin doga hen ha joni mais bon mataw nde yonti foof tan ma Allah waɗi hen sutur bon mais kam kala démarche uji poɗɗi waɗede pour min mbawa dañde récépissé amin mbaɗa ɗum yiyande ma an holko saabi on keɓani yiyande am ko saabi min keɓani bon mataw haare amen no min kaɓatede e nder elmina nan hen no woodi par ce que minen komin dariɓe kala komin jii ko ganduɗa fewani min kalat min daro hen min kaɓe hen ha nde fewna foof
donc mataw ɗum ɗon no wawi wonde aussi en blocage par rapport e ko min jiiɗi ko ha joni to holko ɓuuri wonde fandare ma to banggue ko fati oɗo engagement mo ettanɗa hono faldema falde Elmina? Engagement am en fait c'est que déjà ko yimɓe gartira hakkillaji mumen e sukaɓe ɓe par ce que hande hay an e hoorema c'est sûr a hoɗani Elmina mais no waɗi heure uji ɗi ganduɗa sa wiyama hen ya ar Elmina mbiyata ka arani min mbo jogui sehilaɓam no waɗi heure uji ɗi ganduɗa natta Elmina ko nde ɗon miijo mo yimɓe jogui e Elmina Daral Beero Dara Naim par ce que hande Dara Naim kañum ne ƴeftiti sukaɓe Dara Naim hande nan goni même démarche que peut-être la plupart des jeunes d'Elmina donc comme jiɗɗo yimɓe ɓe paama exactement sukaɓe ɓe ɗon jarani kaɓe rejetable par ce que koɓe yimɓe hono men no waɗi manquement baɗɗo par rapport e peut-être éducation mabɓe walla par rapport mabɓe e gurdam mabɓe donc enen foti ɓattade ɓe pour anden exactement holko woni kamɓe probléme aji mabɓe mbawen janggude ɗum jiiluɗen hen solution ballotiren enen foof pour mbawen wallude ɓe Ba Hawa ha joni hol ko sabato neɗɗo o ɗo jibinaɗo ha ɗo mawnino walla ni ɗo fuɗɗiɗo mawnude o naata e ɗeɗon tufle holko sabato ɗum ɗon? En général mbaɗanmi ko 50-50 Bismillah. par ce que 50% hen pauvreté basal 50% goɗɗo ko influence gona e leegal jiiya mawniraɓe ma enen jara paay enen jaaha no dooyo ne ɓe jaratani welma cikka ɗum ɗo koko yooɗi walla ko jolo jolo kesso naata hen pour no mawniraɓe ma mbaɗat ni gona e wadde noon donc influence 50% ko pauvreté 50% ko influence par ce que aɗani pauvreté no hulɓini basal pina subaka aɗa yonti aɗa foti wadde a liggaki a ala to dawɗa tawa yumma e bamma e miñiraɓe ma no jooɗi ngala ko ñaani aɗani ɗum ɗon no hulɓini seeɗa te an foti wadde te ala to pawɗa ɗum donc ene puusa neɗɗo wadde ko fotani wadde kono kadi sa waɗi ka fotani wadde beela ɓeydani basal beela ɓeydani caɗele e nder galle moɗon? Non mais ça dépend par ce que aɗa andi hande sen mbi a ɓeydi basal a ɓeydi caɗele peut-être mais peut-être pas pourquoi? Parce que aɗa andi hande état en jogui hen part de responsabilité ɗon ma en gardo hen eyyi par ce que so tawi neɗɗo janggui dañi diplôme aji mum état no foti daranade ɗum pour wallude ɗum mais hande état holko ganduɗa koko dogui responsabilité mum politique de jeunesse mo ganduɗa poɗɗo waɗede o poɗɗo daranade o alors que le président de la république Ould Ghazouani nde waɗatno campagne makko politique générale makko o darima hen o haali hen haala jeune par ce que omo andi que hande 85% des jeunes mauritaniens sont au chômage donc c'est important que yimɓe daro aussi ƴewta liggey mo potino wadde ha insertion no fota wadde ha yimɓe mbawa liggade c'est important par ce que hande so tawi a cukalel jibinama wone leegal yumma e bamma ngala hande école publique ɗi privé ɗi du moins sa yoɓani 7000 ɗum ɗon ko Elmina dow kam ko 20 000 tan 25 000 30 000 les bonnes écoles donc an yummiraɗo déjà an sa fini pour defa maaro mo ñamata o ko probléme a dogat hen ha foka ɗum ko botteri ɗum ko bottadi hirande haalaka joni an to guittata 7000 pour yoɓande ɓinguel ma école te an ñamdema e yardema ko probléme donc ɓeɗon sukaɓe déjà ɓe ñangoyani an yummiraɗo a dogat babiraɗo doga ha 14 heures garta toon on ganduɗa ne jaaɗon de ɓiɓɓe mon holno gurdi caggal mon no gurdi caggal mon joni garta gonɗa koye defde bottadi a dañani tan yewtide ɓinguel ma pour andude est ce que fiyama est ce que ñaami est ce que yaari a faami jin wiidema cukalel ngel mawnira noon nanna ɗum école peut être privé hande monsieur o ara janggo o arata wonir noon so ɓoyi wima oppi école an yummiraɗo e babiraɗo a dogata ko oppi école ko pourquoi mo oppi école tu te poses pas la question gasna a nannani ɗum e meccal oppi école déjà jaggani meccal mawniro noon ye sehila mum hande ɓorno comci joɗɗi janggo ɓorno paɗe joɗɗe yiɗa ɓornade ko wayi noon donc
so ɓoyima wat ko fotani wadde. machallah ɗon waɗi fayida kono kadi eɗen gandi laamu ne jogui hen responsabilité mawɗo ko laamu jogui ɗum ɗon nde wonno ko fotɓe heɓɓitade ɓe ko kañum en woni wasateɓe wona naata e gueɗe ɗe potani nadde ha joni e kala sahaji oɗon mbaɗa yewtere taw koto bangui ko fate hello moon Facebook gaddon tawi ko ɓen yaroɓe mandiloɓe joguiɓe won caɗele gara tawtere e yewtere nde holko woni hen darde moɗon? aɗa andi Oumar cukalel wona lekki cukalel wona lekki lekki a awat fuɗa mawna waɗa fleur tan yaltina des fruits alors que cukalel waɗi ko des phases sene mawna e holto ɓuuri musde e éducation cukalel to ganduɗa yummiraɓe aɓe doga ɗon woni to suko o yahata ha no fuɗɗo wonde sagat woni cukalel gorko dande mum change no haaldiranno ni natta haaldiran haala mum ɓeydo dartade tekka seeɗa debbo o waɗa ɓendi fuɗɗo ellade ay on âge woni âge biologique woni âge de puberté et en général ɗon cukalel ngel so yettima ɗon tan babiraɗo les parents jinnaɓe pooɗat kanko mo fooɗa par ce que ko nden o waɗat e hoore makko personnalité donc ay âge on so yettima so ɓiye arema wimama mbeɗa yaha mbeɗa yaade sehilaɓam ene wonde sehila mum tan an e hoorema tan gulla yaadu tan mbatta aɗa yaade sehila ma oɗon jaha tan oɗon traine ɗum ɗo cukalel ngel yiyata hen hoore mum so yi hen hoore mum no wawi wasde yaade mais so yalti sehilaɓe makko tawanoɓe wonata koye wiidema an ka bébé est ce que a faami bamma yummana aɗa yaha kadma yaltude donc pour hollude sehilaɓe makko ko kanko o wona bébé so wonde sehilaɓe makko influence nan ɗon se ɓen cimmima yamba tan o simmoto aɗan pourquoi par ce que pour hollude sehilaɓe makko ko bam makko ko waɗimo yeese mon ko bam makko mais kanko wona bébé donc o yiiɗi hollude sehilaɓe makko so jarima o yar so jeehi agressima o agresse kala koɓe mbaɗima wadde mabɓe ko pour wiide sehilaɓe makko kanko wona bébé a faami donc ɗon so boni c'est normal par ce que babiraɓe ƴeftata tan hande joddade ɓiɓɓe mumen yewtude ɓiye so yettima on âge joddo e mum jewtuda e mum a fiyata a funtat ɗum ɗon a funtat ko yewtere woni ɗon ko communication ko processus nden nak ay nden mbattata responsabilisde ɗum an woni mawɗo ɓe ko miñiramma so jimama aɗa waɗa ko boni tan mbaɗat ko boni so jimama aɗa waɗa ko moƴƴi waɗat ko moƴƴi donc ɗon so jii ɗum wona koye miijade qu'est ce que je dois faire holko jinnaɓam padata yam ko responsabilisde cukalel ngel maintenant pour artude e sukaɓe ɓe mbiɗa ɓe jewte amen Facebook il faut que pama hunde bismillah le progrès c'est la communication quand elle est bien faite sans ignorer les opinions diverges progrès ko communication tan en cas journaliste ala ko jangguintumami ɗum ɗon par ce que aɗan jooɗi non aɗan jooɗi aɗa waɗa émission ngaji ma émission ngaji ma ko communication won ɗon a communicat e yimɓeɓe kaala gandina aduna o koye holɗum gonmi hande koye ɗum gonmi c'est la même chose donc minen min mbaɗiri live uji amen Facebook c'est que no waɗi sukaɓe ganduɗa nan ɗon koko dorogotono ne cimmo yamba ne snifakol min mbaɗa hunde foof ha min récupére ɗumen hande no waɗi yimɓe ɓe ganduɗa nan caggal leydi ganda ko heewi exactement e leeɗe ɗe ganda ko heewi hande e gurdam que ce soit dara beelo walla dara naim walla 5e walla 6e donc minen so min mbaɗi live fuɗɗi min jewtude mabɓe ɓe jii situation mo ɓe gurat no wawi hande gondo extérieur o itta hayso tawi ko ballot mum fëgga jaay nelda au niveau de banlieue min ƴefta on ballot fëgga jaay min totta goto min responsabilise ɗum goppuɗo simmade o on watta yeeyde fëgga jaay o woɓɓe ne garane cooda e mum déjà an tu as créé un emploi donc waɗi neɗɗo mo ganduɗa récupérama firti waɗi gartam minen ko ɗum nanni amen hen e andinde yimɓeɓe ko yimɓeɓe ko mitto e minen tamin koɗi ɗo wona yimɓe fof boni par ce que hande y a des professeurs y a des journalistes y a des tout mais hande aɗan ko ɓuuri fesde ko agressoɓe
mi suusa yaade par ce que neɗɗo heftat téléphone am mi suusa nadde ɗon par ce que kam fof ko ɓe yaroɓe paayi alors que no waɗi yimɓe moƴƴuɓe ko pour andinde aussi yimɓe ɓe ko neɗɗo o c'est pas parce que boni kadi foti rejeté ɗum ko ɓiye ko miñe ko taane sa rejeti ɗum holto fayi donc minen hoɗɓe ɗon min ngala droit rejetde frère uji amen minen ɗen ɓen hannde jiidi yumoye baaba minen ñamdat minen gurdat minen jardat atawi minen mbaɗdat fof donc aduna amen fof ko kamɓe min dañta hannde ko ɓuri ɓe donc min rejetta to banggue ko fate nannoɓe kasoji jalti ɓen kadi ne kewi tawtere to banggue jewte mon beele eɓe karmina ni ko nannunoɓe kaso sahaji aɗa fotta hen neɗɗo wima min ko ɓurmi regretde e adunam koko natmi kaso aɗan pourquoi par ce que hannde on dañi casier judiciaire sa dañi casier judiciaire pour hannde daña liggey ko probléme hayso tawi nanɗa koye société gardiennage hannde par ce que aɗa andi société ji sahaji aɗa yiya tan neɗɗo haasida yaha wiya patron ma minen min jii gurɗo ɗum Hamdou ko wonno koye société gardiennage ɓe wondi ɓe ko ɓen jeehi mbi patron o oɗo c'est un ancien détenu o ridda a faami hannde omon leegal ngal era il n'a plus rien à faire o liggaki ko waɗani haydara pourquoi haasidagal woni ɗon par ce que patron o no yidnomo donc hannde soɓe natti dañde casier judiciaire tan ɓe renfermoto e koye maɓɓe par ce que kala to ɓe jeehi pour ɓe jiiɗo liggey ko probléme ɓe ko caɗele surtout ɓen hannde état o no foti darade pour walludeɓe beele Hawa ko mbatta ko hunde mawde ko golle mawde kono ɗum ɗo fof kadi eɗen gandi wawi ɗum rende koto banggue ko fate koppareje ko wiyete ko ngaalu oɗo ko say o yalti hen o yiiɗi wonde hunde o daña kalis o walle beele aɗa jogui partenaire yaji mi ala partenaire yaji minen kamin mbaɗat hay kamin mbaɗat ko jeeta Facebook et tout ça là minen mbiyat kolo hande mi jangguinma des mots gonɗe e banlieue ni kaya machallah ɗum woni kolo sa nani kolo woni hande somin gummima amin mbaɗa live amen min cotisat goto fof adda ko jogui ɓe gadda 500 ɓe gadda 100 ɓe gadda nogas min ndendina foof min cooda hen warga e sukara amen min par ce que ɗum min guuri min defa hen macaroni amen mo ala tew ala guertoɗe ala haydara kono nokkas tan watte e ndiyam soore min gasna somin gasni wadde direct uji amen min ñaam min jara ataye amen Hawa ina wiye ka sehil mabɓe e kala sahaji ɓe goppat galleji mabɓe ɓe gara ɓe tawma e nder salma gonone yiwtude gonone waddude kolo gonone ñamtude macaroni uji ɗi beele ɗum ko gonga walla wona gonga ko gonga koɓe sehilaɓam koɓe miñiraɓam holɓe ganduɗa hen kecci kam mais komin sehilaɓe koɓe sehilaɓam hande mi dañta ko ɓuuri ɓe par ce que min hande kamɓe forge personnalité ama min Awa Ba min ko ɓen pewni kam ɓen mbaɗi kam Awa Ba par ce que ko ɓen gami kam ɓen jiiɗi kam ɓen pawi kam to potmi fawade ɓen pawi kam place am ay ɓe mbiya toon yaroɓe ɓe mbiya toon yaltu prison ɓe mbi toon société ko rejeti ɓe min ɓen ko ɓen jiidumi yumma e baaba mi dañta ɓen potata non ɓen woni sehilaɓam par ce que mbaɗa joddo e mabɓe mbaɗa yewtude e mabɓe kamɓe aɓe jangguina kam komi anda e aduna est ce que aɗa andi ɗum ɗon par ce que hande min kala ko wurte nder prison mbaɗa andi ɗum te ko kamɓe gandinta kam ɗum kala ko ganduɗa kamɓe ɗum nawi ɓe ha aɓe jara walla aɓe cimmo walla aɓe jara paay aɓe kalna kam ɗum donc aɓe jangguina kam aduna donc hande min somi yii neɗɗo puɗɗiɗo e gueɗe baaɗe noon mbaɗa andi holto potmi rewde pour no arrête te ko ɗum kamɓe jangguini kam ɗum donc hande mi dañta ko ɓuuri ɓe par ce que kamɓe kaɓe jangguinat kam ko neɗɗo goɗɗo jangguinta kam ɗum te mi dañata hande ko ɓuuri ɓe e adunam Bawa sen garti to banggue ko fate ngoɗo hello to banggue ko fate rewɓe gillani kalanɗa walla kam ɓurno jewpade koto banggue ko fate worɓe beele rewɓe en guura ko fate to banggue hono ɗeɗon caɗele taw ko sukaɓe rewɓe ne guura hono ɗeɗon caɗele guila e mandilde en ha e ni ummade galleji mumen 3 heures walla 4 heures arta galle mum 6 heures du matin ene woodi sukaɓe mandiloɓe rewɓe mais on dira parce que so tawi aɗa waɗa par exemple 90% e yimɓe ko debbo e gorko on dira que peut être sukaɓe rewɓe ɓe ko 15% cimmoto hen jarata hen donc depuis quelques duuɓi hande no waɗi phénomène baɗɗo woni to kalɗa joni ɗo sukaɓe rewɓe yaltoɓe galleji mumen 3 heures jaaha gonayi restaurant ji beddaji ha 6 heures du matin aɗa andi min joddima e sukaɓe rewɓe min mbaɗi direct uji aɗan ko ɓe mbi amen
ɓe mbi amen minen min tolnoto e sodde sofi walla hunde min gara min mbiya jinnaɓe amen amin jiɗi sofi ɓe mbiya min ɓe ngala goɗɗo wi kam tata Awa Ba mbimom o wi kam min gallamen somi fini subaka mi tottirani dépense ñande hen mi ñallata e jaam par ce que jinnaɗam yaltinat kam galle ñallat ko dugde donc ɗon ko par responsabilité ji parent ji a yimɓe sene kalda Allah yiɗi ko gonga parent ɗi hande ene jogui responsabilité ji mum par ce que ɓiye a jibini ɗum no ɓiye joguinema haqqe ni noon joguiɗa haqqe ɓinguel ma par ce que Allah sene ñawat ko ɗiɗi foof banggue ɗiɗi fof ñawata par ce que an hande sa maayi Allah wiyatma ko no nohirnoɗa ɓinguel ma est ce que jangguini ɗum Qur'an a nani ɗum école est ce que a wondi mum ha nde foti wonde majeur ha kukuɗa ɗum joom galle yeehi par ce que nden so dañi joom galle yeehi tan responsabilité e maga e makko gasi mais hande parent ɗi kañumen puusata ɓiɓɓe mumen ene mbaɗa ko boni par ce que ɓiye so tawi yaltat ko 3 heures yaha 6 heures a namdaki ɗum to yano ara adda kalis tottuma a namdaki ɗum haaliss o tewi aɗa andi liggaki donc ko caɗele basal aussi nan hen par ce que ɗo minen tomin koli ɗo 85% e jeunes uji ɗi goni koye chômage 90% famille ɗi ko basal gondi tabarkalla sen garti to banggue social aɗa dilla no fewi to banggue social yoga e leeɗe taw woni leeɗe ɗe ɗon kadi ɗa pamɗi to banggue ko fate doole aɗa dilla hen ɗon e holno wayi eyyi par ce que alan min mi mbo jogui partenaire goto kam mo mbawmi haalde woni Imam Sarr kala ko dañi ko fate balle mo ara o fecca yam neɗɗo mo ganduɗa mo joguimi mum respect mo joguimi mum korsa par ce que na andi exactement min e yimɓam komin guurata donc kala ko dañi o ara ɗo feccatemo wulwadi a aussi nan ɗon kala komin cohli min noddamo téléphone mbiyam min mi cohli o kayit walla o kayit o doga hen o waɗana amin ɗum e heddiɓe Oumar Mbaye en ɓen foof amin jewtita mais kam ko ɓuuri hewde wallude amen ko Imam Sarr kala ko dañi omo fecca e amen minen min ngala laamu arani amen min jahani e laamu par ce que aɗa andi hunde no woodi que ce soit le maire que ce soit le préfet que ce soit le gouverneur hande goto fof e mabɓe en jogui responsabilité sa woni maire e leegal a fadata ha yimɓeɓe ne gara e ma an sa waɗama maire tan yaltu an fof tawde yimɓeɓe tawoya yimɓeɓe jewtuda e mumen ganda hujjaji mumen ganda probléme aji mumen ganda holno guurdi par ce que neɗɗo sa anda no yimɓe ma guurdi a wawa fewnude probléme aji mumen safrude caɗele mumen ɗum ko goto deuxièmement maire no woni e leegal donguji ne ngara yimɓe ne kuccite hen ni ñalawma jamma so yoni jiyata ko damal gongal ngal uddite yimɓe ne naata ne jalta ne ƴefta donguji ne nawa huccidnoɓe hen ɓe hoɗɓe juste e en face mairie o meeɗata hen hay seeɗa ɗen haqqe e ɗen guite holto maire o faani ɗum par ce que hande yimɓeɓe jeehi ha découragement e tampere koko nanguiɓe ha ganduɗa kala ko ganduɗa koko faate laamu ko woni neɗɗo tan élu koko softiɓe aɗan pourquoi par ce que ɓen ngala e mabɓe humma ngala e mabɓe haaju so wona taw ko élection ngari sona cohluɓe sona ndeɓe cohliɓe ha joni yimɓeɓe ɓe nattini woƴƴede ko hande hewɓe sa namdimi ɗumen ministre uji ɗi ne mbiyatama ko ganda par ce que goƴƴaka et puis il faut que yimɓe ganda hunde yimɓeɓe kanko le président Wul Ghazouani omo jogui guite omo jogui noppi kanko yahande mais hol yahanoɓemo ay ɓen so joddima e makko mbiyatama ko foti nande mbiyatama ko kaari yiɗama kaari ko ni kaari ko na yeɓe kalanɓe probléme aji gonɗe e wuuro ngo ko ɗum woni liggey mabɓe tu vois les ministres là yeɓe goppi hulde reedu un ministre waɗa en tant que ministre ko pour yo ƴeew sa waɗama un ministre des affaires sociales ko pour ya ƴeew yimɓeɓe holko gurdata naata e leɗɗe jalta ganda ɓe ko guuri ɓe ko cohli
sa joddimi président mbiya président o monsieur le président tel leegal walla tel wuro walla tel baadiya ene jogui caɗele ɓe ñamata ɓe jarata doga hen ha maya ɗum woni liggey mabɓe kono wona joddade le président ene haala ɗum ko weeli ɗum o yiɗama liggey ma ne fewi taw liggey o haydara fewani hen mo hokkuma ka goto no foti milliard uji jaltina ɗo hen pour le covid onon 6e on meeɗani hen min jiyani minen 6e ancien o ko 2 galle hokka hen ko heddi ko fo yi 2 galle hokka hen minen ɓe ganduɗa min gonnani e laamu min ligganaki laamu min dogdani e laamu min dawani hen min jippaki ko minen e imam sar addani kam min hokki ɓe gondumi est ce que ɗum no yoori est ce que ɗum no feewi te oɗon kucciti hen e télé ene fawe ene joowe hakkillaji mon no wona hen te on meeɗata hen oɗon goni de Mauritanie yimɓe saɗa kaldu yo kaldu gonga ayi ɓe guite makko e kuluɗe makko ɗe ɓe liggaki yoɓe mbad liggey mabɓe ko yaade addande président o haalnama gonga mais goto foof aɗon ko waɗata jotto ko ene ƴeewa ko weeli ɗum somi haali gonga komi diddetede mais ridde c'est pas la fin du monde eyyi Hawa sen garti ga e caggal hol caɗele ɗe kewɗa dañde to banggue ko fati hono kaɗon gonka beele rendo ngo yimɓe leegal moon ƴewrotama ni an aɗa ɓatti to banggue ko fati e bandiji saaha kadi taw jomum ina mandila kayme hoore muɗum taw ko an wonno jeyatigue mum wina warma beela dañe ɗe ɗon caɗele alhamdulillah rabbil alamin mbaɗa ƴetta Allah mi yettan helaɗo par ce que alhamdulillah sukaɓeɓe hay somi wirtimaɓe aɓe mandili ɓe jooɗota ɓe gooya ko saabi ɗum ɓe mbiyata koɓe kersi par ce que min wirtimaɓe aɓe mandili ka kartinoɗoɓe juste pour widema respect et considération moɓe jogeyam ɓen mbarata kam mbaɗata kam ko muusi kam par ce que kala ko muusi kam no muusaɓe ay ɓe mbiyaton mandiloɓe ɓe yaroɓe paayɓe simotoɓe yambaɓe kala ko muusi Awa no muusiɓe kala ko weeli kam no weeliɓe par ce que min woni baniɓe debbo min woni yummaɓe to banggue hoddiɓe ma ɓene hoddiɓe am no gandi ɗum holkoɓe jogani ma hol yitere nde ɓe ƴewrata ma komin mbaɗani te débat ko kamɓe garat Awa te débat ara mi wiyaɓe ala banlieusard waɗani sukaɓeɓe ɓe nodda élage ɓe nodda bébé mbo ala fof tamin nodditaki aduna machallah en gartat to banggue ko fati dawrugol ina wawi taw hojomaji ɗi natti hewde no feewi hitande ɓenɗo nde a waɗino candidat lartude lefol maire walla maire commune hono leegal moɗon Elmina holko saabino ɗum ɗon a suɓaki député a suɓaki conseil régional cuɓiɗa ko maire holko saabi ɗum aɗa andi min mi haalama hunde secret goto bisimilla min mi waɗani politique min ko politique tawi kam anda sa fami min koye social mirmi wonde mais min ko sukaɓe leegal ngal e rewɓe e nayeɓe leegal ngal gaare yam mbi kam Awa il faut mbaɗa politique il faut gona candidat il faut gona maire amen te ha joni min leegal amen ha joni mbaɗa mbiyata kam ko maire amen Awa maire amen donc mbeɗa wiyoɓe ala yaawi soɓe mbi kam wi ala yaawi par ce que mi parano ha jooɗimi jamma goto mi anda saɗa andi Camara Seydi journaliste o arde yam on wonde goto no wiye Dame Fall ɓe mbi kam Awa an to jeeɗa fof aɗa waɗa marche to jiiɗa fof aɗa duka aɗan tan duka aɗa yolta hujjaji yimɓe min jiiɗi ko joni comme ka jiɗɗo wallude Elmina te a ala moyen o min tottuma récépissé AFCD gona candidate ko ni affaire o ardi beele aɗa continue liggade projet o nde wonno ɓe sikki nden mairie o ko garɗa ko 3e aɗa yiya saaha ni neɗɗo ara 5e wuteji goɗɗi batte gagnant beele aɗa jokki liggade ɗum walla ala hanti ka jottiɗo e dossier ji maɗa sukaɓe banlieusard aɓe jiiɗi min continue ɗum mais aɗa andi hande min mi wona mi natti jeyde hooram hol yimɓe wonɓe caggalam min koye décision ngaji mabɓe tan ndewatmi min hande wonduɓe amen ɓe liggittoɓe amen ɓe décision maɓe mbawi ƴeftude foof min mbiyami tan ko eyyi par ce que hande kamɓe jeeyi kam décision maɓe ƴeftu foof mi wiyat tan eyyi min hande comme gontude une femme publique en quelque sorte donc kamɓe décision ngaji mabɓe soɓe jooɗimi ɓe ƴeewi ko ɗum ɗo min poti wadde tan min mi rewata e koɓe mbi ko
an ko kirtoɗa tan ko caggal maɓɓe kono kadi saara hitta yeeso maɓɓe ala min gonmi tan ko caggal kamɓe goni yeeso maɓɓe kay ala kamɓe goni yeeso wonno candidat maire ala kamɓe min ko gonmi candidat ko fof ko kamɓe mbiyam won candidate par ce que min avant mbaɗo waɗa hunde mi joddoto e maɓɓe min jewtide heen ko miijoɗon e ɗum ɗo ko mbaɗɗo ɓe mbiya kam Awa Ba mbaɗiren ni e ni e ni et puis kaɓe décide ko ɗum watte min ala ko décidate ɗum mbimami Bahowa a jagganino junngo hono candidature Sidi Mouhamed Ould Boubacar voté présidentiel passé ɓe noddi holko saabino candidat ji ɗi fof no mbano heewde ko ɗe jeegomo ɓe sigi somi yittani kay cuɓiɗa ko Sidi Mouhamed Ould Boubacar holko saabi ɗum mbaɗa fadanno question o par ce que ka posanɗo question yimɓe aduna ko yimɓe ɓe joɗanimi ɗo eyyi donc goto fof no yinno andude pourquoi aɗa andi Oumar neɗɗo yahata to noddaka famani neɗɗo yahata to noddaka Azwani noddanima wona ɓe noddani kam eyyi ko mbiɗa tan ko neɗɗo yahata to noddaka eyyi fadam tan mbiɗa mi ara mara mi heppu ayi kami pullo min wona farnade mais comme pullo komi dimo komi debbo mais kam debbo mo ganduɗa kala ko mbimami mam wat Allah way mbiyama laamu ndiɗo leydi mi ruttata ko hen caggal somi hokkimama konngol mbimama Oumar min e ma min baddi kadia o so tawi tan mbaɗo wuuri haydara heɓani kam en baddat ɗum ko noon mbaɗi je ne reviens pas sur mes pas je ne reviens pas sur mes décisions min mi jooɗima galla men yimɓe no nodda kam ala fof mo noddani kam wi kam Sidi Ahmed Ould Boubacar ene sohluma mi yahani fiti ka ƴeewoyani bo kanko ari ƴewdema min mi ƴeewoyanimo kanko yiiɗi kam e wuro anga jontade ko foti Sidi Mouhamed Ould Boubacar tan Hawa Ba o neldi neɗɗo ari addi téléphone paasi kam neɗɗo on wi kam Sidi Ahmed Ould Boubacar ne yiiloma ya notoyom jooɗima ha Sidi Mouhamed Ould Boubacar neldi kam chauffeur jaami to makko min joddi min jewtidi taw nden mi dañi programme uji les 6 candidats fof mbiɗen jogui programme uji mumen hayde mi yahano to makko nde jangumi programme uji c'était le meilleur programme taw mi yahani taw to makko de min mi yi que c'était le meilleur programme yiide toon nela toon yaha toon ko leelani joni jettimi ɗon min jewtidi o wi kam eyyi min kam jiɗɗo gara liggodiren o haalni kam fof o fawni kam fof o haalni haydara suuɗani kam keɗimo on nde o gasni haalde mbimo min mi yi programme o no moƴƴi mbimo kono min mi wona neɗɗo goto min Awa Ba o wi kam e mbimo wona neɗɗo goto holɓe gondumi te mi ƴeftata décision sa ɓeɗon o hokkam mi yaha mi yewtide e basam hami gasna kala ɓe mbi kaɓe mbi kam mami artu mi wiyani nag mami liggido e ma par ce que ko kamɓe décidat jettimi noddumi basam min jewtidi ɓe mbi kam Awa Ba minen koye ma min gondi kala to mbiɗa amen yomin liggo yomin jaha min jahat te minen min jaaɓi wondude e makko so tawi an a joguema confiance minen ami joguima confiance te ayno gondumi e makko nde mi suuɗaki par ce que en jiiɗo yimɓe wonɗoɓe parti mbiya ko kañumen gondi pino subaka jour vote naata vote no goɗɗo kono ɗum an Allah dandima hen min mi watta ko way noon aɗon pourquoi par ce que min mi wondi e babam e parti ne jaami ha jimi parti o fuɗɗi waylade mi yaltute babam wonno stratège parti o on ko parti ko holɗo PRDS walla arc-en-ciel ok a faami jaltumi parti o jaami goppumi ɗon babam par ce que mi natti yiide hooram e on parti kono ne jaɗande to Ould Boubacar a yi toon hoore maɗa ne jaami ɗon mi yi ɗon an pourquoi par ce que o hokki kam mi andano haal tan kala ko kalɗa ɗo ko chinois kalɗa yeeɓiyankoɓe ne paama ɗum o hokki o waɗi kam e place am o andini kam rokkima gueɗal gueɗalam o andini kam waddinima kadi kalis non mi hokkuma anecdote goto min mbaɗi caravane mi anda sa yi ɗum min mbaɗi caravane min jeehi ha siège makko Tafrazen min nawi charrette aji charrette aji des calèches charrette mbabba walla pucci babli foof ko taki ɗum alan pourquoi par ce que aɗa andi minen leegal amen so tooɓi so waɗi ndiyam minen ko bamɗe ɗi nawata amen jeere hen min jolata
ɗiɗon bamɗi pourquoi so campagne ari le fait que ɓe luwa autoji ɓe luwa karuji ɓe luwata bamɗi ɗum ɓe luwata joom pucci ɗi alors que minen somin goni e probléme aji ko kamɓe nawata amen donc min campagne am jonon duɗɗaɓe teddungal mais pourquoi pas par ce que an gonanɗoma hanki o so hande ma weeli a jejjiti ɗum a wona dimo a wona neɗɗo te kamɓe gonanto amen ɗon so toɓi donc kala ko mbawmi dañde so tawi mbiɗa wawi feccude mabɓe ɗum mi feccata mabɓe ɗum kala ko dañmi taw arsugaji mabɓe nani hen mi feccani mabɓe ɗum oto Allah hokkam ɗum kono joni kalanɗa kam ko gueɗal ngal Sidi Mahamadou Boubacar ɗum goɗɗon paani ayni min jetti min mbaɗi caravane o kalis rokkima place fattan haalis wiyani noon min e makko min mbaddani haalis mi liggaki saabu haalis bisimilla ayni min mbaɗi caravane o min jetti directeur de campagne gonmi koye télé directeur de campagne makko nana kam o dari o wi kam armi tottuma haalis pour pasuji e ko poɗɗa ko mbaɗɗa ko foof aɗon ko mbimomi kadi mi tawaka mbimomi ko yimina tawa kanko mo andi ko mbimomi mbiwomi min haalis umminani kam haalis tahani kam wadde ɗum ɗon komi convaincu e ko mbaɗatmi ko aɗa gonɗi ko mbatta oto tampin hoorema min kala ko mbaɗatmi ay so yimɓe ne mbaɗa mbeɗem hen min mi ala hen ko yimɓe mbaɗata 100% min mbaɗami ko 1000% juste pour wiidem temi suuɗaki ay ndeɓe ƴetti kam nde mbimi hen toon gonmi ndeɓe tini ɗum de mbeɗen waɗana campagne Wul Boubacar min ƴetta min mbiya hen musibaji koreji men enen a ƴattita ɓe mbaɗi audioji ɓe ƴetti kam saɓeɓe ƴattuma par ce que mi yeehi moon min aɗa kolum c'est que min mi natti wonde e jamanu oɗon aɗa waɗa campagne par ce que Oumar ko koreji am ko ɓaleejo walla ko pullo walla ko hardani kawi hardani mbaɗa yaade e makko e datti wonde on monte ko gonɗinɗa holko gonɗinɗa waɗi min aɗan ko gonginmi ko programme gonginmi ko neɗɗagal neɗɗo o beele hande Mauritanaɓe ina gonɗini programme neɗɗo ni beele wona no mbiɗa ni o ko to jeeya o ko ga jeeya est ce que wona ɗum ɗon hande Mauritanaɓe fof liggorto mi haalama hunde ayna est ce que wona ɗum haaɗi kam gagnade ni ne mbaɗami campagne mairie nde gagné ma nayi troisiéme ɗon tan doole ma tolni eyyi mais somin jeehi min mbaɗoya campagne sukaɓe so mbi kam e awba ar waɗ discours ma somi darima aɗan ko mbaɗami somi haali kalam ham gasni aɗan feewa ko mbiyatmi wona par ce que Awa Ba dariɗo hen ko sœur mum jamminteki wona par ce que Awa Ba dariɗo hen ko 6e naajo ene walla mon hunde walla ni ko seeɗa mo jogui o ko ɗum poti fotande kam so tawi mi yonani mon wona neɗɗo mo ganduɗa mbaɗa yoni mon oto fotane kam an e conseiller ɗi mbatti sekande kam Awa Ba ɗum wona politique mbimiɓe mais ko ɗum woni normal kamɓe yoɓe ƴeew programme am ɓe votana kam hen so tawi ɓe mbawa ƴewde programme am pour votande kam c'est pas la peine que ɓe votana kam holmo ɓe votanata Awa Ba so Awa Ba ala programme moƴƴo so tawi so yeehi mairie wonani mairie ko hoore mum pourquoi ɓe votana Awa Ba non kalden koka hande an pourquoi ɗo votata par ce que ko Demba Samba ko ɓi gorgol ma walla ɓi kawma walla ko koddiɗo ma je suis pas dans ça kono ɗum est ce que ma Hawa Ba est ce que ɗum ɗon ma yaw iwde hakkillaji Mauritanaɓe mais c'est un travail à faire il faut que yimɓe pina yimɓe goni koye démocratie hay tawi yimɓe wuuro ngo ala démocratie ala gonne koye démocratie taw ɗaɗan ɗo e télé privé ala eyyi après no wawi somi yalti après hunde heew hen hunde fof wawi wonde kono min moƴƴaka ala ko kewata hen aɗana min moƴƴaka haala yiyande ma mate ko hande par ce que ɗum ɗo ko ala mate ko hande no foti téléji gudda ɗo hen kono ala biyaɗo min jinmi tan non jinmi ko namdadema no foti téléji gudda ɗo hen no foti yimɓe gudda par ce que ko kalimijoji mumen kono Hawa parce que non mais sababude Oumar parce que a dañi opportunité Awa Ba no jooɗo no haalde man haala ko wela tan wi par ce que démocratie woodi no foti yimɓe non mais no foti yimɓe jooɗi kaali ƴefta gudda no foti yimɓe kaali société ji mumen gudda no foti yimɓe jooɗi kaali téléji mumen gudda wata ko hande wonkoɓe kaali tan neɗɗo wona hunde fof haalate mais on est en démocratie neɗɗo ne jogui droit haalde miijo mum neɗɗo ne jogui droit yaltude waɗa marche par ce que nder article 10 de la constitution nan hen constitution Mauritanie ɓe mbi so neɗɗo joguima ko foti yoltude ene jogui droit yaltude waɗa marche yaha waɗa pourquoi yimɓe so mbaɗi marche yimɓeɓe ne pied matraque uji ne pied des lacrymogènes pourquoi la dernière fois les étudiants ne kala hujjaji mumen policier ji ne pied ɗumen on démocratie ko hol yon démocratie aɗa haalde kam haal démocratie Oumar ittu ɗon je suis désolé ko hen gonɗen to woni kono joni Hawa Djibril ha joni sen garti ga to banggue ko fate politique ko candidat mon joguin ɗon
ina wayra gasi o waɗani parti caggal ɗum beele natte parti ji goɗɗi walla holko min mi bokkani hay parti goto aɗa yiɗi gonga min hay parti goto mi bokkani aɗa yam parti am ko hollum banlieusard parti am ko 6e ɗum noon woni kuccam maɗa an eyi kala ko wona ɗum an sohlani min kala ko wona 6e kala ko wona banlieusard kala ko wona daral beela kala ko wona dar naim mi sohlani kono beele Hawwa haajuni aɗa jogui miijo to banggue ko fati ko mbatta ko sarde ɗum e nder Mauritanie tawi ni wona 6e tawi tan wona dar naim sarde ɗum e nder Mauritanie foof ɗum min jiiɗi so tawi min kokkama autorisation wadde ɗum mi famani haade mo rokkede autorisation on daranaki ɗum walla non wona question par ce que joddade yimɓe waɗɓe prison walla yaroɓe paaye walla déjà rien que ɗum ɗon c'est déjà mal vu au niveau de la Mauritanie par ce que holko wiyete gonɗa koye wadde promotion banditisme par ce que ɗum min nani ɗum eyyi Hawwa min nani ɗum ɗon gasi haalaɓe ceer holko mbasiyɗa dendagal bandiraɓe donc juste remercie de mon et puis weltade parce que so tawi a invité kam a hokki kam opportunité haalde haala banlieusard haalde haala miñiraɓam ɓe gondanmi mandiloɓe ɓe yimɓe ɓe mbiyata ɓe cuusa déjà ɗum ɗon ko fierté e yam et puis wiide état o yo artir hakkille makko parce que so tawi aɗa woni un président de tous les Mauritaniens a wona un président de tribu a wona un président de fulɓe a wona président hardaneji a wi ko yimɓe votanima ha gañiɗa donc ruttuɓe ɗon votanɓema ha gañiɗa teddungal ngal kaɓe padate ma ko waɗatɓe ɗum oto heɗo aroɓe ne mbiyama ko welima ko kanko le président Wul Ghazouani yo ƴeew ko ganduɗa ɗum woni martaba wuro ngo par ce que aɗa andi changement koye deux ɗum ɗo waɗata soit ko état changeat waɗa population ko yiɗi walla fine subaka goto population tampa wona haɓɓere gotere fiira lawol gotol en ñande hen moƴƴata e makko par ce que wayat ko hono Mali e Burkina jarama gasi ala on jarama a jarama no fewi wonno koɗo men hande ko Hawwa Ba o arno yewtande men ko fati to banggue ko fati hono fedde makko nde ko darani ha yettini to banggue ko fati dawrugol nde wonno machallah en keɗima ko haali ko kadi ko miijoji baɗɗi fayida tengton e ɓen yaltuɓe renndo ngo artirdeɓe renndo ngo kono kadi laamu ngu e hoore mum ina jogui hen gueɗal mangal ngal foti rokkude to banggue ko fati ɓesgu ngu ha jaam wawa dañede no hanniti ɗum ɗon jetti dendagal yeeɓiyankoɓe hono Ayaw Mourabe Toun tawi ko yewtere mum wiyetede Pinal e Joljole hande tongode 14 wonno jam to jam gay jam da kuni ɗo yo Allah waɗanme jaam amin